Ok, assalamu aleykum, banndiraaɓe. Min calminii on, moni kala innde mum e yettoode mum. En mbayrondiri no feewi, han. Way, mais deƴƴere na yeeji de sahaa gooto, peut-être ko koorka walla wonaa kañum. Haa jooni ko giɗo mon, sakil mon, Fuutanke philosophe, ɓurɗo anndireede Harouna Agne, depuis série Fanta o no fuɗɗi, en njii chronique aji muɗum et tout. E voilà, en mbayrondiri noon no feewi, peut-être ko l'absence ne signifie pas naga l'oubli, way. Donc série Fanta, onon fof oɗon njiya hay huunde en alaa ko humpi on. Mais est-ce que oɗon paami tigi tigi ko dogata ko? Voilà, on njii des polémiques, tant de choses à dire, hein, ne heewi maanaam ko yimɓe poti haaldude, kadi ko yimɓe poti haalde heen. Maanaam ko série mo ngannduɗaa hoore ma, ko série keewɗo surprise aji. Eyyi, on njii bamum Fanta, Rafi waccaani ɗum heen haa ɗum ni. On njii ɓiɗɗo makko debbo woni Dikkel. Kañum yehi haa ƴetti pied, haa ƴetti, haa ɓurni wutte bonɗo wi ɓorti, mais est-ce que o ɓorti wutte o haa laaɓi? Bon, on njii kadi, comment dirais-je, Hamidou e Dev. On njii yummum, oɗo no wiyetee yummum Hamidou o, e bamum Dev ne njoddi, e wonde baylo goɗɗo. On wi mi anndaa, yo on haalan hankadi Dev hankadi haala haa kañum hankadi tampi moftude secret. Parce que, bon, so tawi a waawaa, ɗum woni confident, ɗum woni, comment dirais-je, confiance hannde weeɓaani. Secret, kala nanɗaa secret woni ko woni e ɓernde ma suwaa yaltu taw. Kala ko kalanɗaa goɗɗo natti wonde secret, parce que du jour au lendemain ene waawi weddaade ɗum mbedda he. Secret hannde, kala nan mbiɗa secret, anndu ko nena ɓernde ma yaltaani. Sa yaltini hunuko ma, hay sino waɗi ɗum confié, hay salle ma oto ɗum confié, miijo ɗum tan annde ƴa. Ɗum woni secret. Mais toute chose qui s'est partagée entre deux personnes, ce n'est plus un secret, c'est devenu public. Parce que hankadi, ayi, o waɗi oga confidente makko, o nanngi ɗum ko giɗo makko, ayi. Te on, au moins, ene waawno fadde ga, haa ɓe ndarto kamɓe tato, kamɓe mawɓe tato. Non, non, ko e nder galle maɓɓe o haali ɗum. En même temps, Dev sortant. Dev kañum ɗum inani après o wi yo ɓe kaalan Dev hankadi, ɗum ɗo ɗum anndi, ɗon affaire o gasiri, woni épisode hanki o. Donc ɗum noon ko hollata ko maanaam ko confidentialité weeɓaani. Eyyi, après oɗo no wiyetee bamum Fanta. On njii o sankima e film parce que saɓori woni seeɗa. Mais neɗɗo so tawi aɗa ñawi rek, bon, mesere kadi ɓeydima heen, sa nayi kewɗa ko jokkiraade. Ɗum ko mesere wiyetee, ɗum ko metti. Ngati hay gooto yiɗaa nande ɓiyum ƴetti koyngal bonngal walla waɗi wutte bonɗo walla yaade e bonɓe. Hay sinno bonaani a yiɗaa. Donc noon ko alaa ko haali carrément dans le milieu où nous vivons actuellement. Aduna hannde mo ngonɗen o wayi jiiɓaade. Kala nanɗo ɓiyum yimɓe ko ndonki ko kaali, ndonkaani koko ñaami. Kadi sa woni baabiraaɗo bon, joom caractère, joom ɗum ɗo, ayi, a sellaani, a natti waawde walla ɗum ɗo, ɓiye, ene ƴetti pied, mauvais pied, ene yaha, ene yaada e sukaaɓe rewɓe, ene yeeya koye mum, ene tout. Yi haa naati, yalti, après, bon, paawo mujji heddaade heen. Paawo kam, mboɗo anndi tigi tigi o sellaani, kono kadi mesere o nani heen, ngati metti mbelaani. Eyyi, sago ma moni kala, ko yo ɓiyum, so wi ɓiyum jooɗo haaɗa ɗo, sino kode jam, coppi, gertooɗe ngardoto coppi keede caggal, kono aduna o hannde ko coppi ngardoto gertooɗe keede caggal, alaa ko mbaawɗen heen. Ko monde o wayno, ɗum ɗo fof ko ɓe ngari hollude ko réalité mondiale. Donc la femme, la fille battante woni Fanta. Woni Fanta suko debbo jontaaɗo jiɗɗo hoore muɗum en fait. Quoi que ce soit kanko, on ne peut rien dire ko liggotoɗo. Mais est-ce que ko yeyanno Hamidou nden ko jari? Aɗa anndi nden Hamidou aranno mo holla ɗum ɗon. Non, wona kadi, selon moi, wona njeygu affaire ɗum ɗo, walla o yiɗa Hamidou walla goɗɗum. Non, non, o yinno ko famde Hamidou. O anndi Hamidou hol koyɗe mum e fof. Donc nag o waɗi intéressé Hamidou. Kanko ni mbiyata ɓuri yiide Hamidou hannde, ngati so yiyani ɗum waɗan SMS aji et tout. On njii aussi Dev, e nder épisode aji précédente ɗi, Dev, kañum ala, ko kanko waɗno wiide Fanta, Hamidou o ko baylo, ko ɗum ɗo, wala, o wona pasoma ɗum ɗo. Te Dev meeɗa jaɓde jooɗaade ni e Fanta walla haalde e muɗum, mais on njii o yaha haa toon. Aɓe njooɗo, aɓe njewtit. Fanta wiya mo wayri yiide mo, o wiya Fanta safa maaro goɗɗum e goɗɗum, wala. Parce que ko réalité, maanaam alaa ko duumi e aduna o. Huunde ene waawi fuɗɗoraade no boniri walla fuɗɗoro no mettiri, gasira no weliri. Huunde fuɗɗoro no weliri, gasira no boniri. Ɗum woni ko tragédie comédie. Oɗo film nag ko drame comédie. Ko drame e tragédie. No tragédie, drame, oui. Parce que kanko, so a ƴeewi film o, ko geɗe ɗiɗi woni heen. Woni heen ko puɗɗorɗaa mbelamma, gasira no boniri, walla puɗɗorɗaa no boniri, gasira no weliri. C'est ça. Parce que woni heen ko bojji, woni heen ko gilli. En fait, maydel ɗi keewi, on njii cette dame là a été, on njii Abdel, woni bamum Hamidou, ko baɗaɗo assassiné. Parce que on njii oɗo kadi yummum Hamidou kanko, bon, elle n'est pas à l'aise, parce que way kono warde hoore weeɓaani, wona huunde ɗum ɗo. Wadde boneeji muɗum, kala ko mbaɗɗa boneeji ma, duuɓi ene njaha, aduna ene yaha. Aɗa anndi hankadi, ñalawmaaji ene ɓeydo nawde en, balɗe ene ɓeydo nawde en, ene ɓeydo ɓattinde en maayde. Hankadi aɗa miijo boneeji ma. Parce que sa maayi an tan e qabri ma. Hay sinno naatani prison, et puis prison nen ɗo, les enquêtes et tout. Chaque jour, 10 jours, o landema enquête aji ko pawade. Secret ji en ɓeydo yaade ne jalta. Secret mo goɗɗo o ga yalti wonde kanko jibini deew. O mani 10 jours o landema so tawi secret makko kanko wari bamum Hamidou ne won ganduɗo ɗum ko yaltat. Ngari moftude sirlu hannde weeɓani. Hay goto moftantama sirlu ma saha bone ma. Donc on jii watti hoyɗude koyɗi ɗi ganduɗa hoore ma, ɗiɗo ko koyɗi ganduɗa hoore ma. En fait, ɗi ɓurtuma doole quoi, parce que ɗum woni kanko, kanko woni, kanko tragédie comédie. Parce que kanko ko drame fuɗɗori, o gasiri tragédie. O gasirta kanko kam film o en finish, gasirta koto bonirto makko ɗo. Parce que to fuɗɗori ɗo no wayni, boneji ɗi waɗi fof après o yoɓtata ɗum quoi. C'est ça la réalité en fait. Ko ɗum sabba e film o quoi. Mais bon, en ganda holno yoɓirte, en ganda taw warti, en ganda taw wartoto, en ganda taw ko nangirde prison. Ça reste à venir. Donc on jii Hamidou, est-ce que Hamidou hakkunde makko e Fanta ma woni en ganda? On jii Dev yehinto oɗo wonde haalani ɗum Hamidou, bon wona hay batte, mais Hamidou, ka Dev andini Fanta ni Hamidou nene ɓernde mum, omon e ɓernde Hamidou yalta hen. Quel que soit alpha, so tawi Hamidou sehil mum debbo e ɗo, walla ƴamade mum, walla ƴam ƴam mum, walla goɗɗo e goɗɗo, no wawi waade foof, au moins Fanta nene ɓernde Hamidou yaltani. Mais est-ce que Fanta oɗo ko mo Hamidou en ganda? Est-ce que maɓe ndesodiri en ganda? Est-ce que Dev e Hamidou soɓe gandodiri kamɓe ɗin jiiɗi yumma baba, cela changera quelque chose? Kamɓe jiiɗi yumma, cela changera quelque chose en ganda? Est-ce que hakkunde Dev e Aïcha koɓe sehilaɓe gonno? Parce que Aïcha nanguinomo ko ɓiyum, alors que ndekete ko ɓiyum en réalité. Hamidou e Dev koɓe sehilaɓe ɓiyum, alors que ɓe ɓiyum e nder gonga e gonga. Voilà, est-ce que hakkunde Dev e yummunoɗon ma welo en ganda? Kono kam selon min mon opinion, min selon mon opinion, min wawa welde, parce que wawa, walla wawa welde walla kalɗa kam, hol sababu tu m'as fait cela? Hol sababu jibinɗa kam, gaccuɗa kam, jaaɗa, walla mbaɗa kam abandonné, walla mbiɗɗa kam, hol sababu ɗum ɗon? A haalnani ɗum gila l'enfance. Et puis, manam gilli yumma no mbayi welde ni. Gona ɓiɗɗo a wuurani ɗum ɗon. Mawna tan kalanda kaari woni yumma kadi on wuuri, ɗum ko autre chose. Bon, peut-être Allah hokki en famde film o, Allah hokki en aussi des surprises et des surprises. Joni kam polémique goɗɗo yalti ko wona polémique Kasti. Ɓe gimimi Kasti, ɓe jeehi au delà di Kasti, woni yaade, ɓe jalta e réalité, woni manam ko yimɓe ɓe cuuɗat, parce que aɗa yiya neɗɗo woni l'apparence souvent trompeuse. Oɗo Mama Aïcha ko hollata yimɓe ɓe gandama ɓe ko, e ko wuuri ko jiiɗa. So dardima yimɓe ni, parce que so dardima yimɓe tan dani ɓe ma andu ɗum physiquement. Mais en réalité, ko méchante dame. Ɗum kam ko ɗum ɗo makko quoi, wona manam ɗum ko personnage makko quoi en fait. Mais quand même on les salue de passage, kamɓe acteur ɓe série Fanta, ɓe mbaɗi tant de sacrifices, tant de mots, ils ont reçu tant de menaces et tout. Mais quand même ko histoire o yaari noon, et puis rien n'est que personnage, walla ɗum ɗo koɓe personnage tan, ala ko ɓe goni hen kamɓe. Donc ɓeyde Allah hokki en famde film o tan dani. Bo, donc yo Allah hokku en aussi famde film aji, famde séquence uji garoji e film e projet ji garoji ɗi yeeso. Hakkunde maɓɓe e Marodi gasani taw ha joni, parce que ɓe mbatta arrêté de nous faire plaisir. Kadi mbatta arrêté de nous faire savourer dans nos maisons, dans nos salles, e Canal Plus et tout. Ɗo ha Fouta yimɓe ne belto ne mbiya hono série o ala e goɗɗum. Parce que série o hono mo kala, wona hono mo kala de, mais sa faami hono mo kala ko polémique goɗɗo yaltini. C'est qu'on cache kanko ko ɗum o fawi tableau. Ɗum o fawi tableau waɗe haale gas, sene gas, gas, gasta, gasta. Voilà. Donc, peut-être film o onon fof on paami ɗum, min calmini on, min juuri, min ñaagani moom Allah moƴƴere, on mbiyama, restez connectés, restez abonnés sur Titonde TV. Et puis les épisodes précédents de série Fanta seront complètes sur Marodi et l'ensemble des plateformes de Pulagu. Voilà, Pulagu aussi, min calmini ɓe de passage. Mbaɗo e abonné bouquet Canal Plus, My Canal, hay so téléphone ma joguiɗa aɗa wawi ɗum yeɓde, on jii hanki tan, yimɓe ɓe ne jeeɓa à travers leur téléphone et partout, ɗo ha France. So tawi aussi wonɓe ɗum ɗo ɓe on keɓani heɓde ɗum ɗo Marodi TV o, restez connectés sur Titonde TV, le meilleur restera à venir. On vous remercie. On jarama.